eɗen ngara yimre meɗen wiyetede dental mbaɗen gowmo dental e dow gonga peewal cuɓiɗen ardiɓe nundal cuftuɗen lurdaɓe kawral saabu ɓen ko bonnoɓe dental kala fedde firtata ɗum ko lurdal jam ko jalo firta gonga fero nundal batu saro safa dental a yon ñakirtade dostatal heddoyi no ñakirtade dostatal heddoyi yimɓe ne lemnata ceede gofade kural denten jogoɗen doole cuusal denten gostodiren ngalu e gandal laato e men ba jambaragal no baagal ko gandal e karallagal woni en jogitari kala dental ko gandal sappili kisi hilana awdiri corgal ko gandal soppili kisi hilana awdiri corgal hitande babɓati jiri yo kolangal jam gues en mbala jemma korɗo masbaki ɗoykal jemma goto kala kecci laatima jorgal kulale ɗi colli kala ndendi mbaɗi lilugal baɗi kala ndendi cudori keewal kono hay sinno laatake e majje peewal gulaji e ɗiɗiɗi kala e fasni dental ɗi cuuɓi ɓali ɗi mbaɗi ɗum kaddugal ganni hanke hande ɗe mbaylayni ɓorungal yo wor pular ngal ɗemgal dimal yimre Alassane Dia sewde pular kono kadi en teddiniri lefol findegol ɗo ha Kanda Abiyon ɗon ha Falagul ha diwan ɗo ɗon ha Samba Yiɗeji ha Wure Ceerno ko nandi en calmini en juurima